eɗen ñaagi Allah nde Allah juunoto gurdam makko wondude e cellal e sembe. Ko noonne kadi dendagal hono makko en ɓe ganduɗa ko khalifaɓe e nder leydi ndi walla e leyɗele julɓe he foof. Ko noonne kadi e miñiraɓe makko fop en calmini galleji seremɓe ɗi pop ko woni hen khalifaɓe ɓe fo en calmini. Kono kadi ceerno men ceerno Ibn Umar Ceerno eɗen calminamo eɗen juuromo to wawata tawede hande. En gandi hande omo tawe to dowlaji denduɗi, non en calminimo toon en juurimamo e koyngal islam ngal o yehitongal. Dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe foof en calmini kadi gardiɗo galle o hono Alhaji Abou Ndiaye en calminimo. En calmini kadi Mouhamadoul Bachir Ɓan directeur programme e dendagal mawɓe Daka FM ko nande mawɗo Amadou Tidiani Kassé en, Alaji Baylo Sy en, Al Huseyni Gued en, ko nonne kadi hono mawniraɓe meɗen Dede Bocar Guissé en, Baba Mamoudou Guissé en, Baba Mamadou Yousuf en, kamɓe foof eɗen calminaɓe. Ko nonne kadi calminirten ko nande e Bayel Mbaye en, kamɓe foof kala dillowo ɗo e radio ngo foof en calmini. Ko nonne kadi mawɗo Amadou Samba Lo min calminima. En calmini kadi hono Amadou Tidiane Sy Welnere calminama no fewi e dendagal bandiraɓe foof eɗen calminaɓe. Ko nonne kadi waɗoɓe ɗo jewte diine ko nande e ceerno meɗen ceerno Hammad Diallo eɗen calminaɓe eɗen juuromo. Ko nonne kadi ceerno Djiby Ka, ko nonne kadi ceerno Ibou Oumar Sow e ceerno Ahmadou Baro Dia, ko nonne kadi ceerno Cheikh Talla en, ceerno Saydou Ba en, kamɓe foof en calminiɓe en jalti joni en calminaɓe eɗen juuroɓe. Noon mawɗo Amadou Samba Lo konngol arti e ma. Tigi noon tigi jarama ceerno Amadou Tidiani. Bandiraɓe nani machallah beltima kadi e salminago ene labti kadi ene seni non ceerno Amadou Tidiani Ba hojomaji ɗi gondi koye foɗade e oɗo saaha kadi koye toɓo wona machallah toɓo deñgo ala digali ala majje en yaadi kadi e jamma o en yaadi e ɓoggol. Ceerno Amadou Tidiani hande to banggue yewtere men e jamma hande o ko fate alhaali tubabuya ko fate istighfar hande o banggue tubabuya holko Allah haali hen ceerno Tidiani Ba? Eyyi Amadou Samba Lo mi salminima no fewi mi juurimama. Eyyi yewtere men hande e nayotoɗen ko fati alhaali istighfar koni tuuba buya. Nde wonno julɗo o serata e gofol sa yi important jippinede astaghfirullah ko sababude julɗo serata e wofde Allah. Ɗum waɗi noon umsinali Allah jippini ɗumen beele julɗo omo laaɓa e bakkat. En tesko tan konngol Allah subhanahu wa ta'ala ko haali istighfar gasata e nder deftere makko teddude nde. Kono kadi nelaɗo meɗen Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam jangini en hen ko heewi no waɗiranno. Sa yi suufiyankoɓe ko ɗum wonno aadaji maɓɓe. Hay Seydi Cheikh oɗo dariqa tijaniya sa ƴeewi ko istighfar ko ɗum woni ko gudditirta jafnoɗa Allah bakkatuji maɗa caggal ɗum juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam. Saabu so mo Allah yiɗi o sa yiɗanimo Allah tan Allah yiɗete. E nder Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. O wi nelaɗo kanko Allah o wi nelaɗo wi sahabaɓe ɓe so tawi gonga eɓe jiiɗimo kanko Allah yoɓe ɗofto annabi sallllahu alayhi wa sallam o sawo yiɗaɓe. Deke yiɗede julɓe ɓe ɓallade ɓe Allah Allah jaɓirantaɓe alhaaliji maɓɓe fof ko rewde ɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam. Wadde noon so tawi a waɗi istighfar a umsinima bakkatuji ma a yafnima Allah, Allah so yafimama a laaɓi e bakkatuji o wi ya rewnu hen julde annabi makko sallllahu alayhi wa sallam. Caggal ɗum gadda kalimatu tawhid woni la ilaha illallah. Eɗen gandi wirdu ɗariqa tijaniya ko ni wayi. Wadde sa ƴeewi wirdu o fof ko yamirore Allah saabu istighfar ko Allah wi gumsinoɗe bakkatuji mum yaafo on. To aya Qur'an Allah wi ko istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa aleykum midraran ko konngol Allah wonande yimɓe num nawri yimɓe foof. Allah wi umsinoɗe jommum saabu o laatima ko kafrowo. So tawi on mbaɗi ɗum kadi hay arzigaji mon ko ɗon garat saabu so tawi on laaɓi Allah weltanima on tan Allah jippina e moɗon toɓoji asman ayi adda toɓoji o ɓeydana on jawɗele hay ɓiɓɓe oɗon cohli ɗum. Zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisa'i wal banina
yimɓe ɓe hankadi cuuɗanama yidde ɓesguji e jawɗele Allah wi ɓeydana en jawɗele ɓeydana en ɓesguji waɗana en cangli waɗana en maaje ko ɗum woni ko cohluɗen ko jeeya koye gurnameje aduna ɗum waɗi wadde istighfar ko Allah subhanahu wa taala wi gumsino ɗe bakkatuji moɗon so tawi tan on laaɓi on laɓɓini hay arzigaji moɗon ɗi ko hen keɓorton ɗumen saabu hankadi weluye Allah on keeɓi weluye Allah Allah weltanima on saaha Allah addana on nema nde wonno arzigaji meɗen ko kanko Allah subhanahu wa taala jogui sa ƴeewi wona e qur'ana ɗo wiyata wonde sinno ahlul qura en ɓe gomɗinino Allah ɓe kuuli Allah mawɗi tan ɓe damuɗi asma'uji ayi wadde kulol Allah ngol hulde Allah nde labde to Allah to hay arzigue ma ko ɗon dañorta ɗumen sabu nabi sallah sallam wi ina jeeya e ko foɗanta neɗɗo arzigue hewde istighfar hebbinde astahfirullah sa hebbina tubande Allah yafnade Allah hay arzigue maɗa kadi ina wawi daño heɓorade ɗon ɗum waɗi nabi Allah subhanahu wa taala ko ni wi wonde nelaɗo sallallahu alih w sallam o wi sayyidul istighfar nelaɗo sallah alih w sallam wi kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam e tengtinde konngol Allah subhanahu wa taala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 marra nelaɗo sallah sallam o wondiri nelaɗo hayso wondirani ko gomɗuɗo nelaɗo hayso wondirani ko gomɗuɗo o wi ko wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 marra o wi mi wondiri mboɗo waɗa astaghfirullah mbiɗo rutto e Allah mboɗo tuuba bakkatujam ko ɓuri heewde e ñalawma laabi 70 holko ɓuri heewde laabi 70 o wiyoyi e riwaya goɗɗo kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam o inni la astaghfirullah fi yawmi 100 marra o wi mboɗo umsino joomam kala ñalawma laabi 100 wadde to o wi ko akthara min 70 marra o wi mbiɗo umsino Allah ko ɓuri heewde laabi 70 caggal ɗum noon o wi ñalawma fof mbiɗo umsino laabi 100 wadde ko ɓuri heewde laabi 70 ko 100 ɗum woni riwaya goɗɗo o wadde seyidi cheikh goɗɗo laawol o addiri ngol e men ko ngam malal ha male ɗen sabu ɗum ɗo so tawi a duumima e muɗum so tawi tan a maayi ko wiyayo neɗɗo woppu ko so tawi a woppi ɗumen ya andu an ka laaɓɗo sa maayi tan ko aljanna paɗa ɗum waɗi ko hon noonne kadi ko abi hurayrata habri wonde anna rasul sallllahu alayhi wa sallam qala walladi nafsi biyadihi law lam tudnibu la dhahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuna fayastaghfirullaha fayaghfir lahum eske nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi kanko annabi sallllahu alayhi wa sallam e konngol Allah subhanahu wa taala o wi he onon yimɓe so tawi on bakkodintano so on bakkodintano onon yimɓe ma Allah ittu on ɗo ma Allah ittu on ɗo o adda yimɓe ɓe ina bakkondina ɓe umsinomo o yaafo bakkatuji maɓɓe eyyi kono noon musidɓe jalluɓe hoto cikku noon mataw koko yamirore so on bakkondintano mami ittu on ɗo mi adda woɓɓe bakkondinoɓe ina jafno kam mi yaafo ɗumen jomum noon sikka mataw wadde bakkande ko yamira ala wona noon aɗa andi hay ko wiyete tuubu buya ko ina jogui shar'i to banggue sharia sabu so tawi kala bakkaɗo neɗɗo julɗo woto jogo jorto bonɗo e hoore mum julɗo woto jogo jorto bonɗo e hoore makko julɗo kala ɗo mbawɗa wonde jogo jorto moƴƴo e Allah Allah ko jaaƴo yurmen Allah wona neɗɗo no yimɓe ɓe ni eyyi sabu julɗo o kefeero o candallo o faasigue o naafigue o kamɓe fof ɓe goni koɓe fof e tagodi Allah goto fof ko jogui ko eko dañata ko fof ko Allah e hokkata ɗumen a yiyat an joni Ama Samba Lo hande so tawi kefeero ari e maɗa ko jaro sangara ari wima Ama Samba Lo hokkam ɗo 100 mbiɗo soriya sangara mbira subhanallah yo Allah dandu min so renaki mom hay ñamde so ñaguimama haɗamo sababude ƴeewa ko kefeero te kadi ko Allah haɗimo ko omo waɗa ɗumen ko kefeero o jaɓani Allah yanti hen kadi ko Allah haɗi ko sangara omo sooda sangara omo yara joni ayi holko hatma hokkudemo so ñaguimama mbiɗa kaɗa walla Allah
kada walla Allah habde makko ite non kanko no foti ni ko Allah hokkirimo non ni wona Allah wurnimo Allah sellinimo ha teña Allah ñamminimo yarnimo harnimo ha o foti no foti ni an no mbiɗa aɗa walla Allah hadde mo arziki makko wona ko tagodi Allah so ñaguimam tan rokkumo an so ñaguimama rokkumo yaama o jabroya Allah sababune maɗa riwoyuji ina ngari ha kewi annabi Ibrahima waddama hono noon issa baɗo hono noon ari annabi Ibrahima konde wonno kadi won riwoyuji ɓe mbiyani ɓe mbirani sa renaki tan janoya e ko wona hono noon sabu mi nani qissa o e gueɗe kewɗe wonde ko waaji goto Ibrahima ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko annabi Allah ko nelaɗo Allah ko jiɗato Allah kanko woni annabi mo Allah suuɓi wi ko sehel mum wattaqada Allahu Ibrahima khalila Allah wi joguitimo Ibrahima ko khalil ko sehel muɗum kanko annabi Ibrahima Allah ina yennomo dañal omo dañno no moƴƴi kanko Ibrahima wiya nden so fini no subaka o daroytono ko e laabi natirɗe wuro makko kala koɗo naato e wuro ngo namɗo ɗum holto jahata jomum wiya komi ɗannoton mi yaha wuro naggam o wiya wonde sa naati wuro ngo namɗo galle Ibrahima jaha toon noon ɓe mbi o ñallata wadde ha hoɓɓe keewa o itta maccuɓe makko nawa beyi baali nayyi kirsa juuɗa ha moƴƴa hoɓɓe ɓe ñaama ko ni woni aada makko ɓe mbi kadi jamma tew juɗeteno ɓe nawa ɗumen dow perle ɓe pawa ɗumen toon ɓe kuɓɓa toon jeygu ɗum ko aadaji arabeɓe sa yi tan jeygue ne huɓɓi dow hayre ganda ko wonko woni toon jomum yaha toon ɗewa toon ñaama ha haara yara ha ɗumtira on saaha ɓenna ɗum ko aadaji maɓɓe wonno e ɗin zamanuji joni noon Allah waɗi ɓe mbi kefeero goto candallo ari e on saaha Ibrahima noon nani kefeero candallagal mum kala mo tini ina woni e diine mo Ibrahima o yaltina ɗum e diine walla wara ɗum Ibrahima nani aare makko kanko ɗo nani aare Ibrahima Allah waɗi noon no Allah waɗata Allah ittoyimo to immotono o ari ha o yetti e wuuro Ibrahima te kadi o hawri annabi Ibrahima o salmodiri Ibrahima namdimo o haali no wiyete Ibrahima noon faami ko o kanko de o namdi Ibrahima haalnimo Ibrahima wimo o yehi noon o wi Ibrahima ɓayde o faami Ibrahima ina aadori jibbinde hoɓɓe o wi Ibrahima mo yiɗi rewde ɗon o waala ɗon ha weeto o yaha Ibrahima mo bisimilla o rewi galle annabi Ibrahima o waali ɗon Ibrahima hotti hoɓɓe ɓe fof heddi kanko caggal ɗum weeti subaka o waliri noon ha weeti o ñamani o waɗani o fini o dawi o wayni Ibrahima o yehi Ibrahima wiyanimo haydara ɓe mbi Allah neli Jibril e Ibrahima wimo Allah wimo Ibrahima an no mbaɗa ni cikkuɗa ko waɗi noon hoore ma min ko min rokkuma ko gonɗa ko ko min wamma kadi ko gonɗa ko ko dañƴa ko kadi ko min rokkuma o wi oɗo maccuɗo o maccuɗam ko min tagimo min hokkimo cellal ko waɗata ko fof ko min newnanimo ɗum o ara e maɗa o waala ha weeta donka ñammindemo te min miɗa ñamminimo ɓeɗa yarnimo o meeɗa tukkude tiine makko e leydi o sujjani kam o meeɗa jabde kam te o waɗata ñande fof koko gañmi i an o waɗanima haydara o bonnananima haydara o ara e maɗa donka ñammindemo te hande o dañi duuɓi naggam hoore musore meeɗa hebde e yeru tan Allah ne wi Jibril yo wi Ibrahima yo artiroymo Ibrahima rutti yehi addoyimo artimo ha e galle he teddinimo ñamminimo ha o haari hade makko yaade o wi Ibrahima an ɗum ne hawni koye Ibrahima wi hol o wi an hanki mi ari ɗo a darani kam boom ala em haaju wona ñamde wona yarde mi waali ɗon ha weeti mi yeehi a wiyani kam haydara joni gimmoɗa gabboɗa kam gartira kam dokka kam ɗum ɗo Ibrahima wimo eyi jomam tagɗo kam o tagma tagui leydi tagui asman ko on jomam nde yomi wanno saabu o wi a meeɗa rewdemo a meeɗa wadde ko welimo a wuuri duuɓi naggam hay hoore musore meeɗa hebdema tan waji o noon ƴiwi o jeeyi Ibrahima ha oyi ko joomma wima noon o wiye o wi ko on tigui woni joome on tigui dekre fotiri weete ko haali ko noon way tigui duuɓi naggam dañmi te hoore musore meeɗa hebde te ko sifi am ko fof ko noon way oyi caggal hande Ibrahima ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah mi seedima deweteɗo ala so wona Allah mi seedima Ibrahima an ka nelaɗo Allah o naati e diine Ibrahima kala ko yaltinno e diine o naattin ɗum e diine kala ko rewno caggal makko kadi naati e diine sababul Ibrahima ayi so hay woni qissa o kam ine e won qissa kadi baaɗo hono noon kadi won qissa kadi baaɗo hono noon ina ari yimɓe kadi garino Ibrahima teddiniɓe ñamminiɓe koɓe hefereɓe caggal ɗum nde ɓe korata nde ɓe mbi Ibrahima teddini min joni holko cohluɗa min mbaɗanma
ibrahima wi ala ko cohlu sowona cujjanon joomam gasi ɓe mbi hey ɗum ko ɓeɗe ko ɓe cujjen jen nden ɗo ɓe cujjine noon ibrahima wi joomam mi addi ɓe hami jottima ko ɗon wawɓe ɓe suɗɗiɓe liman Allah suuɗi e ɓerɗe maɓɓe limande ɓe ɓamtoto nde ɓe mbi ɓe ceedima dewten ala so wona Allah wonde ibrahima ko nelaɗo Allah Allahu akbar eyyi ɗum ɗo fof ko ibrahima waddat fof ko teddule wallahi eyyi teddide sa jomum moƴƴani julɗo e kefere fof moƴƴan wallahi ɓay tan Allah yeeɗima mo mbiyata aɗa walla Allah e dow muɗum o Allah kañum wallimo wallahi sabu no wayni ko Allah waɗirimo Allah noon waɗiri mo noon ɗum waɗi kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi omo umsino Allah kala ñalowma no mbiɗen ni o wi so tawi on bakkondintano ma Allah addu woɓɓe ɓe ina bakkondina ɓe gumsino Allah Allah ɓe bakkondina on saaha ɓe jafno Allah Allah yaafoɓe kono noon mbiɗen Touba Bouye ene jogui sarɗiyeji Touba Bouye ene jogui sarɗiyeji sarɗiyeji ɗi sarɗi arwanijo ko annadamu ko nimsude eyyi ko nimsude sarɗi arwanijo ko nimsude ɗum woni nadamu ala ma faata sarɗi ɗimmijo o ko anniyatu Allah yaquuda ila dambin fima baqiya min umri sarɗi tataɓijo o ko an yatruka al ma'siyata fi saatiha in kana mutalabbisan biha aɗa andi so tawi neɗɗo nimsi ko wanno ko jogorani wattude gonga koɓe mbiyata ko dokkaɗo yewi yettata dokkuɗo nimsi ɓeydata baɗɗo nimsi wattata wadde sarɗi sellude tuubu buya maɗa aɗa tuuba a rutto e Allah yo taw a nimsa ni ko mbannoɗa ko ɗum woni annadamu ko fatoroma ko nimsana ɗum ganniyoɗa kadi a ruttotako ko heddi e on bakkaɗe ko heddi e gurdam maɗa on bakkaɗo a ruttotako e makko kadi goppa bakkaɗo ɗon ɗon ta wiyani mi acci ha janggo mayde ne wawi hedde ɗon wadde Touba Bouye ina jogui sarɗiyeji ko hon nonne kadi ina jeeya e ko habri nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fima ruwiya anillahi tabaraka wa taala annahu qala ya ibadi inni harramtu zulma ala nafsi Allah subhanahu wa taala wi harmini toñangue e hoore makko o wi wa ja'altuhu baynakum muharraman mi waɗi toñangue kadi hakkude moon ko hunde harmude ɗum noon fala tazalamu woto toñodire woto en toñodir Allah harmini toñangue hoore mum o waɗi kadi haram toñangue hakkude meɗen ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytu Allah wi onon fof ko on majjuɓe onon maccuɓam onon jiyaɓam onon fof on majjuɓe so wona on mo pewnume fastahduni ahdikum pewnino ɗo e am ɗaɓɓe am peewal mi fewna on ya ibadi kullukum ja'iun illa man ad'amtuhu fastadi'umuni ut'imukum he onon jiyaɓam onon fof ko on heyɗuɓe onon fof ko on heyɗuɓe so wona on mo ñammimi ɗum noon ɗaɓɓe ñamri e am mi ñammina on ya ibadi kullukum arin illa man kasawtuhu fastaskuni aksukum ya ibadi onon fof jiyaɓam onon fof ko on holɓe koltinoɗe e am mi holtina on ya ibadi innakum takhti'una billeyli wannahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an onon maccuɓam e onon jiyaɓam oɗon goofa jamma e ñalawma ayi jamma e ñalawma oɗon goofa ɗum noon umsinoɗe bakkatuji onon fof fastaghfiruni umsinoɗe kam aghfir lakum yaafo on ɗum ɗo koye hadis mo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam habri ga Allah subhanahu wa taala ɗiɗo mbiyete hadisul qudusiyu eɗen goofa jamma eɗen goofa ñalawma Allah wi yo en ɗaɓɓu yaafuye on sawo yaafo en ko hono noonne kadi ko ibnu abbas habri wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi man lazima l istighfar ja'ala allahu lahu min kulli diqin makhrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min haythu la yahtasib o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi kala duumiɗo istighfar
ma Allah waɗanmo kala ɓittende yaltirde yolɗende Allahu akbar. kala sunnu o waɗanamo hen yolɗende o arzique mo ina arda e makko nokku ɗo tinani Tigi. ɗo faggitaki arzique o ardoyamo toon Machallah. ko hono noon ne kadi e konngol Allah subhanahu wa taala o wi ya ayyuha alladina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuhan Naam. he onon gomɗinɓe Allah duttoɗe faade Allah tubane Allah taw ko tubuya laaɓɗo tubuya laaɓɗo Gonga. mo jillani haydara sa tuubi kadi anniyaki ruttade hen Gonga. aɗa waɗa ngoɗo gofol nimsa jaggima miijoɗa hoore maɗa battane maɗa Wallahi. holno mayde jogori tawrudema Gonga. ganniyoɗa e ɓerde maɗa a yalti e oɗo ngol ɗo gofol Gonga. asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar Naam. asa rabbukum haqiqa jommum yama jommum so tawi on tuubi oɗo tuubuya haqiqa jommum moɗon ma o yaafo on ma o hafran on bakkatuji moɗon o nanna on aljanna so on duttima e makko aljanna mo ganduɗa ina doga less muɗum jangle Gonga. ko hono nonne ko Anas habri wonde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi Allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatub Naam. Allah ina jogii sattene welamma weltare Allah ina welto weltare sahande maccuɗo makko huccide makko ina yafnomo Allahu akbar. Okay. sahande maccuɗo makko hucce makko ina yafnomo Allah ina jogii hen belamma Machallah. ɗum waɗi julɗo woto fipto yurmede Allah Wallahi kora. kala bakkar mo mbawɗa wadde woto miijo wonde so tawi jomam est ce que ine jogori kam yaafade ala ɗum ko neɗɗo wiite noon wona Allah Wallahi. Allah jikkaki on jikku Okay. Allah ala on Wallahi. o wi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fan falatat minhu wa alayha ta'amuhu wa sharabuhu Naam. فعيس منها فأتى شجرة فضجع في ظلها فدعيس من راحلته Tigi. فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده Naam. فأخذ بخدامها ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أي أخطأ من شدة الفرح Naam. وي كواجي غوتو sabu tan tengtinande en wonde Allah subhanahu wa ta'ala maccuɗo makko so ari ɓalli mama mo ɓallori mama mo e tuubde walla weltanade mo e nema mo waɗani ɗum hayso tawi ɓocitima e hunuko ma konngol gofol Allah ina Allah yaafi mama ɗum ne kadi Allahu akbar. Allahu. o wi ko waaji goto omo yaha ɗannungal Naam. omo woni e daaba makko omo woni e daaba makko o yehi ha e nder ladde mataw o jippe daaba he won haaju mo jogino Naam. daaba o ɓoccitimo jehi te ko ladde tuula heela ladde nde ganduɗa hoore ma o wawa artude e wuuro koyngal makko wawa artirde mo e wuuro Allahu. omo wawi mayde ko daaba oto wawi artirdemo Okay. daaba o ɓoccitimo dogi te daaba o ne yaade e ñamde makko ene yaade yarde makko fof Jobarndi fof. fof ñoɓarni fof nani e daaba he Ndeysaan. joni noon daaba o ɓoccitimama mo o fipti heptude daaba o Allahu. joni hankkadi miijoji jolanimo holno waɗata Okay. beele mi dukkilto tan mi yaha ha to maayoymi fof walla ala mi wonat ɗo tan ha so mayde tawa kam ɗo so tawi ballal Allah arat ɗo tawa kam ɗo joni mo wonde ɗin miijoji Okay. ɗon ɗo miijo ton ngo miijo tan o woni koye less lekki tan o leli o ɗaani Ndeysaan. e ɓugri lekki he ɗaani hankkadi ɗo harata ɗo daaba o arti ha yetti ɗo wonno ɗo tan dari Allahu akbar. e ƴetti kadi ɗum ɗo ginol mum woni labangal ɗum ɗo ngo labangal ngal ari ha fandini hoore makko nde dari ɗon tiime makko Okay. kanko mo ɗaani ko ɗaani noon Ndeysaan. o mumiri gite tan o yi daaba o Okay. o welti weltare Ndeysaan. weltare nde ina mawni caggal ɗum hakke ko welti ko o wi allahumma anta abdi wa ana rabbuka o wi jomam an kam maccuɗam min komi joome O juuɓi. eyi sabu weltare nde Ndeysaan. ayi ɗum woni akhɗa min siddatil fati o woofi konngol ngol sababude sattude weltare Ndeysaan. Weltare mawni. Allah noon yaafimo Ndeysaan. konngol Okay. ya ayyuhannasu tubu ila llahi Machallah. nela sallah sallam wi he onon yimɓe tuube duttuɗe faade Allah Gonga. fa
fa inni atubu fi yawmin ilayhi 100 marra min de mbiɗo tuuba ñande fof ɓay ko min woni référence mon min woni exemplaire mon ñande fof mbiɗo tuuba fodde laabi temedere ɗum noon onon ne ɓayde Allah wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun laatani mama en annabi sallallahu alaihi wasallam ko ñemtinirgal wadde noon ñemtine kam min ñande fof mbiɗo tuuba laabi temedere yo Allah yoɓan en seyidi Cheikh Ahmad Tidiane yo Allah yoɓan en seremɓe men ɓe oɗo ɗariɓe tijaniya kala duumiɗo e makko kono noon goppa ko wiya ko arande hade ma jaggine lawol ngol ha nder sarɗiyeji ɗi sarɗiyeji ko maɗi ndenede sarɗiyeji ɗi ko haalete ton ko fof ma mbaɗa ɗum e haqqille maɗa golla ɗum ɗum wiyete a woni haqqi e tijaniya so tawi ɗum ala limgol jabe wonatde mi Allah waɗi en julɓe tijaniyankoɓe allahumma amin barke qur'anil azim allahumma amin wani kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ni woni no wi sahabaɓe ɓe tuube min de mbiɗo tuuba ko noonne kadi Anas wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi kullu bani adama khata'una dendagal ɓiɓɓe adama ko wofoɓe wa khayrul khata'ina o wi ɓuri moƴƴude fof e wofoɓe ɓe attawwabuna ko tuuboɓe yimɓe fof ko wofoɓe o wi kala ɓi adama ina woofa kono ɓuri moƴƴude wofoɓe ɓe ko tuuboɓe ɓe a waɗi gofol rutto e Allah jafnoɗa gurdam e mayde gondi anda holde mayde arta qala Allahu ta'ala wa laysat at-tawbatu Allah subhanahu wa ta'ala wi latanaki tuubu buya mo Allah jaɓata lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul mautu qala inni o wi Allah wi lataki tuubu buya mo Allah ina jaɓa lataki tuubu buya mo Allah ina jaɓa wonande ɓen golluɓe goofi golluɓe boneji haa ɓe ngara e mayde ɓe gandi hankadi oɗo rafi koye mayde ɓe goni holko ɓe mbiya gaala ɓe mbiya inni tubtul ana joni de hankadi mbiɗo tuuba wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum adabun alim wonani ɓen kadi maayoɓe e keferagal jomum hankadi andi malakal mawti nana ara ko kefere wonno wi asadan la ilaha illallah ɓen kadi Allah jaɓantaɓe gonnoɗo e gofol gonnoɗo e bakkatuji jaɓani tuubde ñande fof ko hande ko janggo ha lelo e rafi anda oɗo rafi kam alay sago ko mayde tan jomum wiya ene tuuba Allah jaɓata way tan no qissa fir'auna oni hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa amanat oni oɗo fir'auna aɗa andi kanko tuubo buya makko wonno ko sahade o jogorno yoolade o jaɓano tuubde ko adinde nde omo yoolo joni ko hankadi kawaseji ɗi Moussa addi makko mu'jizaji fodde 9 ɗi fof Moussa hollimo jaɓani tuubde kono hankadi ko nde yeehi hankadi ha o andi bone waɗi o andi hankadi bone waɗi o yoolima ko ɗon o wi hay ɗum ne kadi oyi ko annahu la ilaha illa alladhi amanta bihi banu israila mi gomɗini on Allah mo bani israila gomɗini mawni kinare mi gomɗini Allah mo bani israila gomɗini wana min muslimina joni kam mi jebbilima wadde daɗi wadde so tawi a felliti tuubde tuub gila sahande weli tuubde nde sahande weli tuubde nde tuub nden inna allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir Allah ina jaɓa tuubu buya ɗon ɗo fittanu ndu wonani ɗo feede so yi hankadi neɗɗo welsindima ha fittanu woni ɗo feede hankadi ɗon daɗi inna allaha yabsuɗu yadahu billeyli liyatuba musii'u nnahari wa yabsuɗu yadahu binnahari liyatuba musii'u lleyli hatta tatla'u shamsu min maghribiha annabi sallllahu alayhi wa sallam wi Allah subhanahu wa ta'ala ina wettani juuɗe mum jamma wonande tuuboɓe ñalawma ko noonne kadi omo wettani juuɗe makko ñalawma wonande tuuboɓe jamma hatta tala ash-shamsu min maghribiha ha nangue gue ƴellitoro hirnangue mana ko ha darga daro saabu so yi ha nangue hankadi ƴellitirima hirnangue o fonno fuɗɗirde ko funnangue gue tardi wiya jonge fuɗɗirde hirnangue hankadi tuuboye damal tuuboye uddama woni la taqumu sha'atu hatta tatla ash-shamsu darga darta ko ha nangue fuɗɗiro min maghribiha
فإذا طلعت آمن الناس كلهم أجمعون فيومئذ لا ينفع نفسا إيمانه لم تكن آمنت من قبل so tawi o wi darga darotako ha nangue fuɗiro e hirnangue so tawi ngue ƴellitorima hirnangue on saaha hoolo yimɓeɓe pop on ñalawma hankadi nafata fittandu limanagal muɗum tawde kay jomum gomɗinano ko adi on kay hankadi perti no Allah dandu en den kono wonne kadi Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah subhanahu wa ta'ala o yafota ko bakkade shirku billahi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi on dendindinɗo mo hunde Allah yafata wa yafade on wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha kala bakkar non omo wawi yafade wonande mo haaji kono bakkatuji keddiɗi kala ko neɗɗo waɗi Allah ina wawi yafade e woto neɗɗo fipto ɓe waɗi oɗo bakkar tan hankadi so wona noon bakkaɗo hakkude maɗa e julɗo bande on ko ma jafnoɗamo tan ɗon Allah ala ɗum ɗon a yafnor tan mo mbaɗɗa o walla ala ko nandi e warde fittadu e teyi ɗonne kadi yafuye ala ɗon saabu Allah wi kala barɗo julɗo e tewi jobdi makko ko jahannama kono ko heddi ko so tawi tan wona sirku billahi Allah ina yaafo ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما kala noon dendindinɗo Allah mbaɗɗo shirku yo andu o fifindima bakkar mawɗo on kam Allah yafata huwa alladhi yaqbalu tawbatu an ibadihi wa yaghfiru an sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'aluna kanko de woni jaɓowo tuubu e jiyaɓe makko o yaafo bakkatuji omo andi kadi ko wonde ko golloton ko honnoonne kadi abi hurayrata habri wonde annabi sallallahu alaihi wasallam ma yahki an rabbihi ko Allah subhanahu wa ta'ala hari woni hadith al-qudsi o qala adhnaba abdi zanban o wi on saha Allah wi o qala azza wa jalla Allah wi adhnaba abdi zanban Allah wi bakkondini maccuɗam ayi maccuɗam bakkondini fa qala o wi allahumma ighfir li zambi Allah wi maccuɗo mum bakkonɗini caggal ɗum maccuɗo wi jomam yaafo kam bakkatam fa qala tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi adhnaba kadi abdi zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'khudhu bi zambi o wi kanko Allah maccuɗo makko bakkonɗini ñaagi jomum yo yaafo ɗum Allah heɓiti wi bakkonɗini maccuɗam o bakkat o andi kadi ndekete omo jogii deweteɗo ina yaafo bakkat kono kadi ina jagga bakkat ay Allah ina welto de maccuɗo makko bakkontinta huccire makko yaafnomo o wiyata maccuɗam o ndekete ne andi ne jogii de ay firti wadde ko limanagal sabu limanagal ngal ma hongal hokkuma wonde andude Allah ina woodi te Allah kadi omo jaggirma bakkat omo yaafroma bakkat o wi noon so maccuɗo o bakkontini huccire makko wimo jomam yaafo kam tan o wi o welto sabu ko jaftinɗamo ko sabu a andinimo wonde aɗa andi wonde ko joome kadi omo yaafoma omo jaggirma bakkat summa aada refti kanko maccuɗo o rutti fa adnaba o bakkodini kadi fa qala o wi ayyu rabbi ighfir li jomam yaafo kam kadi zambi yaafo bakkatam fa qala tabaraka wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala wi abdi adnaba zamban fa alima anna lahu rabban yaghfiru dhamba wa ya'khudhu bi dhanbi kono non kadi Allah kadi wi maccuɗam o bakkonɗini o bakkat o andi omo jogii jeweteɗo ina yaafo bakkat kadi ina jaggiramo bakkat summa aada fa adnaba kadi o rutti kadi o bakkoɗini kanko maccuɗo o fa qala ayyu rabbi ighfir li zambi fa qala tabaraka wa ta'ala jomirawo subhanahu wa ta'ala heɓiti wimo adnaba abdi zamban onon ne kadi maccuɗam o bakkodini bakkat fa alima anna lahu rabban o andi omo jogii deweteɗo yaghfiru zamba ina yaafo bakkat wa ya'khudhu zamba ina caggal ɗum holko Allah wimo emal ma shi'ita gollu ko jiɗɗa faqad ghafartu laka mi yaafimama ay Allah wimo yaafimama sababude limanagal makko hokkimo wonde andudemo wonde omo jogii deweteɗo te deweteɗo ina jaggiramo bakkat makko ina yaafromo bakkat makko o waɗi fodde laabi Allah wimo wat ko jiɗɗa mi yaafimama ɓay tan aɗa rutto e am aɗa tuuba mi yaafimama ko noonne kadi o wi qala rajulun ya'mal hasanatan qattun li ahlihi gorko goto meeɗino Ama Samba Lo o meeɗa gollude moƴƴere hay wotere bone tan gurna makko fof ko bone tan o waɗata no Allah waɗata
o yehi hankadi ha o andi hankadi rafi mayde ari te omo nana ko haalte laakara ko omo nana ko Allah ko wiyata wonde somi jaggima ga somi jaggima jayge jahannama sa'ira sa'ira huɗamati o andi o andi bone waɗi o meeɗa wadde ko bone tan gurdam makko fof ko bone tan o waɗata o meeɗa wadde jaam joni noon andi hankadi ke mayde ɓallima ala fo ɗo rewata ceerndowo ala gittidirawo ala o wi bone waɗi o noddi famille o fof ɓe ngari o wi hankadi komi bayiniɗo oɗon gandi noon meeɗa wadde jaam ko bone tan o wi joni andi ko jimmi ko wasiya noon ko wasiya ni tiiɗi ko basitomi on ko mbaɗon ɗum ɓe mbi eyi o wi somi maayi ƴeewe leɗɗe duppon kam hami hooña caggal ɗum ngunon kam hami ɗigga hami wonta condi hami wonta condi peccon condi ndi pecce ɗiɗi ayi so on pecci condi ndi pecce ɗiɗi feccere nde mbaɗon nde maayo he feccere heddinde nde beddoɗon nde ladde he ƴaroɗon ɗumen sa nani Allah wiyan jaggam ko hawa e ɓagam ɗum waɗi o wi on saha gorko o wi so tawi o maayi o wi fa harri o yoɓe cummo أي ثم ذروا نصفه في البحر ونصفه في البر في البحر ونصفه في البر وي فكر ندي دا يوبه بدone maayo fekir wonde nde be beddo jeeri o wi fa wallahi la in qadara Allah alayhi wi so tawi tan Allah tebbi maamo Allah jaggimo e lebte mudum o watara o la yu'adhibuhu ma Allah leptuma adaban lepte la yu'adhibuhu ahadan min al-alamin ma Allah leptuma lepte de meeda leptude tagorde hay goto o dum non yobe baddir moni bela kam Allah was jaggude mo falamma mata ar-rajulu den kanko gorko o maayi on sa fa'alu ma amarahum be golli ko yamiribe ko on sa fa amara Allah on sa be badi ko wi ko be ngunima haw diggi be pecci mo de dum be beddi maayo hebe girti hen kadi ha wonti ndiyam wayno wano caggal dum be beddi ladde he on sa fa amara Allahu al-barra Allah yamiri jeerindi ladde nde Allah wi he fajma ma fi rendin ko wonno ton ko fof artanum Allah wi maayo rendin ko wonno e ma ko jarano e mudum ko be girtino ron ko Allah wi maayo go addu wa amara al-bahra Allah wi maayo go kanyumne fa jama ma fi o maayo go annene rendi ko woni mako summa qala Allah watti mono wonno artide makko ruho Allah yimo adoganno mi arti qala summa qala Allah yimo lima fa'alta hada an kan ko badira ko badda ko wi'ade ya duppe ngureda ha digga bedda no o wi jake datgol ala galo wi ko min khashiyatika ya rabbi ko hulde ma badirmi dum wallahi anta alam o yesami halana andi kay sami halana andi ko badirmi dum on sa fa ghafara Allah lahu Allah yafim Allah yum yafim am sababu ne Allah andi kulol makko hulde mudum Allah kulol makko Allah naam Allah sohli tan ko ya andu ina wodi kulamo gomdinam o do joni andi gomdi o jogi liman parce que andude mo Allah ma tebbo yomo andi wadde o gomdini ko wiite ghaibu ko wirni ko kanko gomdini dum ay sa gomdini ko wirni tan yu'minuna bil ghaibi Allah wi ko yu'minuna bil ghaibi gomdo be la ulai hum muflihun wattande ko be ko malabe sa gomdini ko wirni tan ko malabe jeeda kanko jom bakruji makko ne kewirni fof o mo gomdini Allah ne wodi masha Allah alhamdulillah gala o wi kana nabi sallallahu alaihi wasallam gala kana fi man kana qablakum o wi latinoma ko adibe sallallahu alaihi wasallam yewranno sahababe o wi ko adi on kana rajulan latinoma gorko goto qatala 99 nafsan gorko goto wari 99 fittandu 99 fittandu Allahu akbar ko wari fasala an a'lami ahli al-ardi o namdi hol burdo wonde ganno e der leydi ndi fadulla ala rahibin be tindini mo soriyanke goto debannodo Allah nasariyanke dewo Allah fa atahu ari on fa qala wi on innahu wi ko woni fi o wi qatala 99 nafsan wi mi wari 99 fittandu Allahu akbar on sa o namdi on fa hallahu min tawbatin o wi bele Allah ina jabana mo tubuya ay o bele Allah ina jabana mo tubuya fa qala la on wi ma angay Allah yafarakum angay Allah jabanta mo tubuya 99 fittandu barda dum Allah yafarakum fa qatalahu o wari on yalla so woni temdere fa kammalu bi mi'at wati on timiri be temdere summa sala kadi o namdi an a'lami ahli al-ardi o namdi kadi hol burdo wonde gando e leydi e fa dulla ala rajulin alimin be tindini mo e gorko goto gando fa atahu ari on fa qala o wi on innahu qatala 100 nafsin o wi mi wari temdere fittandu fa hallahu min tawbatin o wi on bele mi jogi tubu buya mo tubirami Allah jabana fa qala o wi ma na'am o
wodi kay nam kay Allah kay en jaɓa tuubuya on kay so wiyano noon on oɗon rewnere noon o wi man yahulu baynahu wa bayna tawbati o mo ina heeda hakkude ma e tuubuya on saha on wimo in ɗaliq ila ardi kada wa kada on wimo yalto e leydi ma ni jaha leydi naggam fa inna biha unasan ya'buduna allaha fa abudillaha ma'ahum wala tarji on wimo Allah ina jaɓama tuubuy kono koye sharɗi ndiɗo leydi ma ndi gonɗa immo e mari sabu leydi bondi wonɗo wala tarji ila ardika fa innaha ardun sawin immoɗo ma'ana jomum immoto adun to jomum immoto adun to yamadin gunas toon wonɗon ko yimɓe dewoɓe Allah hulɓe Allah yimɓe moƴƴuɓe gonton te ko leydi lamdi wonton ɗum noon woto ruttoga leydi magade hoto artuga rew ton yaa ton tan on saha noon fa innaha ardun sawin o sabu an leydi ma ndi woto ruttuga leydi ma leydi bondi wonto yaato leydi jeyaɓe Allah ɓe to gonto Madina Gounass naɓe jaha toon on saha fanɗalaga o fokiro fayi Madina Gounass hatta iza nasafa al dariqa o ari ha o feccini lawol ngol atahul malakal mawti atahul mawtu malakal mawti ari makko mayde tan ari makko o mayde o ari ha o yetti hakkude o fandima wuro Madina Gounass o suwa yettade maana o immi manda tan fayi Madina Gounass o yi ha o ɓenni Madina Tuwal hakkude on o maayi on sa fahtasomat fihi malaikatu rahma malaikaji yurmede wa malaikatul azabi e malaikaji leptiɗi ɗi ngari malaikaji leptiɗi gimmori manda malaikaji yurmede ɗi gimmori Madina Gounass fa qalat malaikatu rahmati malaikaji gimmoriɗi Madina ɗi ɗi mbi ko minen jeeyi ɓeeɗa mbi ala malaikaji gimmiɗi Madina ɗi mbi jata ibon yo ari o arno o faano ko Madina o ari onno koye tuubde ay muqbilan bi qalbihi ila Allahi ta'ala o huccini ɓernde makko nde faade Allah o arno ko tuubde Madina Gounass ga o qalat malaikatul azabi malaikaji manda ɗi mbi innahu lam ya'mal khayran gat o meeɗa gollude moƴƴere hay lawol gotol joni han kadi ɓe goni foɗɗirde ɓe mbi ɗo woni ala ko minen nawata ɓe mbi ko minen nawata ɓe mbi hay so gollima o ƴettinino anniya omo yaha Madina Gounass omo tuuboya hankadi ko minen jeeyi ɓeeɗa mbi ala kono noon o meeɗa gollude haydara o yimmi ko manda o meeɗa gollude haydara on saha nde o waɗiri ni nde